e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktir men Dakar FM mo capanɗe jeenayyi e 1.9 min calminen goto kala inde muɗum e yettode mum e sikkela eɗen gandi kala ko dilli koko dillini ɗum ko ɓuɗɗum hewde doole eɗen gandi oɗete saaha hono jinnaɗo men ceerno Amadou Jallo to wuuro men maymanatu ene rutti e joomum sikkela noon ɓayde wayi noon de min gar e leegal men leegal fulɓe jeeri jettoɗen yoga e mawɓe ɓe wurno ɓe wonduno ngam cetto holgonnoɗo ceerno Amadou Diallo mo ganduɗa cincinanoɗo maymanatu wadde ɗum ɗo gondi mo ganduɗa ko jinnaɗo baba Boubacar Sow baba Boubacar gaynako goto mo ganduɗen mbadde makko jewte limtinɗe kanko artanten hunde seeɗa e gurdam ceerno Amadou Diallo mo maymanatu guila gonnegal mabɓe guila toon ha ɗo yette fodde ko ande makko baba Boubacar bisimilla ma bandiraɓe ene kettima eyyi caggal salminde e juurade e donade ceerno kanko do ante ko neɗɗo almudo makko yeehi e dona dendagal jureyi cheikh alhaji dim saidi caggal ɗum ceerno Ahmadou jibina koɗo wiyete nufle ɗum ko sara maymanatu woni noon ha hedde 50 woɗɗani 50 mi anda ane o haqiqi kono ko woɗɗani 50 ini ɗon fayi ɓokki jawe toon janggi sare janggi qur'ana ko jooɗi ma makko wiyete Alpha Ibrahima Diallo on janggi ɗum qur'ana ha o jofni waɗi alloji ɗiɗi ini noon fayi Fouta yahi ɓokki jawe jokki toon sari ceerno bara tawi ɗum hen toon ɗum noon ko 54 wonɗo ɓe tawi ɗum ɓokki jawe nde ɓe mbayniɓe Fati ga wi kam e ɓernde makko wawa wuur caggal ɓeɗo ɗon mbawi won pour ma tawoy ɗumen inni toon yaari koyɗe kila ɓokki jawe ha Casamance ene wonduno neɗɗo goto wirtini ɗum ɗo wi min andi Madina Gounass on noon rewini ɗum ɗo hollani ɗum wuuro ngo haalnani ɗum ɓe namdaki ɓe mbi ɗum jawdi ha Casamance tawi nani hen ceerno Alseyni woni ko Iliyaw yawti Iliyaw tawi ceerno Alseyni inni toon ari ga jiyara on saaha ɓe luftodiri caggal ɗum noon abbadi ceerno Alseyni ɓe gaari ha ɗo ceerno Alseyni habrodiri e ceerno wi ɗum yo yaah addoya bagage makko kanko ceerno Ahmadou e ceerno Abdoul Aziz Kane kamɓe jahade ceerno Alseyni Iliyaw addoyde kaake ceerno Alseyni kanko Allah andi no ɓe gaddiri kono kamɓe jahduno ɓe garti ceerno Alseyni ɗum woni fergo muɗum ɓe garti ɓe gondi ɗo ha 57 on ceerno Ahmadou ɗannita amen to on saaha noon minen tawi hanti haqqillaji ɗi jiiɗi yiide yimɓe gonga min gardi e muɗum ɗo ɓeɗo garduno ko fedde ha ciiɗu gasa ɓe jaaha ɓeɗo gardi ko jangde min ko ɗum gardunomi min gari ɗo nder hitande ko 58 50 57 58 en rondi min goni ɗo ha korko juula altine talata aral alkamisa galle ceerno almo ɓe cuuɗi ɗo gonɗo ɗo kela Bowal ha woni Bowal on saaha galle ceerno o diida woni premier maahe gol hembo kuɓeje ɓakke minen capan noon ndiyam ɗam men ceerno Ahmadou caggal ɗum min goni ɗo ha Domonna itta ɗo yeehi Abissan on woni toon Domonna arti Sirif Alhassane ñaagui ene yiiɗi jangguinande Qur'ana ceerno itti ɗum ɗo nayi ɗum Daaru woni toon duuɓi ɗiɗi caggal ɗum arti faati Abissan on woni Abissan on ha kay ceerno Abdoulaye Ba mo wiyata bacci pulel gonɗo Afeye o addi ɗo sirraɓe hoɓɓe Mbabakh ɓe mbiya ɓe ñaagui almudo won mballodiri ceerno itti ɗum ɗo nayi ɗum Mbabakh ɗum ko 79 wonɗo woni toon Mbabakh 79 70 71 immoti toon arti ruumi kees 72 maymanatu Sinthiou awa toon woni kabaru kam tartiɓe gurdam makko ɗo kanko noon anda hay goto haalata haala goto wona haala ceerno dendagal kam gueɗe makko foof guila yi ceerno yooli hen haalaji yiccitaki goɗɗum wona jawdi wona ɓiɗɗo wona goɗɗum ha ɗo yahrata ɗo ha ɗo yaari ɗo ɗum tan woni haaju mum gam fodde ni woni fodde ganduɗam hen muɗum min gondi ɗo noon kam dumonna jooɗi minen kadi mawnide toon
ko en mawni Allah waɗa kay oɗo ceerno Habibu gonɗo Dakar o ceerno Habibu kaw makko to banggal enɗam ceerno Habibu ɓirnata nene maɓɓe min woni jiidigal mo ceerno Habibu kam fodde ɗum ɗo kam fodde ko nawa maymanatu ko kam enen ɗon goto moon fof ene andi no kala jahanoɗo toon walla nannoɗo kam andi no woni toon kam kala yahnoɗo kam e kumpati no yiɗino ceerno e garɗo ɗon jeeyaɗo ceerno no jaɓɓorto ɗum sabu so kam yii nden Madina kam wiyata ko ceerno ari feccani secci kanko kadi woni sababu jottodiral ngal toon dental ngal sabu 64 ceerno inni ɗo yahi Dakaru tawi min mum en ɗannini gori to nani ceerno yari Dakaru inni toon yahi tawoy ceerno Dakaru ñaagui ceerno ene yiiɗi ceerno yaaha leydi he ceerno noon fodani ɗum wi ɗum so Allah jaaɓi mami toon ar talata yaaji Allah ɗum waɗa communiqué on saaha on talata noon tawi hawri ene hawre uddidgol juma Dia Mamadou Sari Mamadou Habib ñaagui ceerno ene yiiɗi Madina noɓe jaɓɓorto ni ceerno jaɓɓorani ɗum noon Hasan Thani sabu ma ara uddital ngal yinno ceerno jaɓɓono ɗum on président Maroko ɗum noon ceerno tardini ceerno nelli toon ceerno Alkasum 64 wonɗo ceerno Alkasum min jaɓɓoyi ɗum kedde min gari ko laana weno hen ara min gari ha min laana ka ari min ji ceerno Alkasum en jippe laana he min paali ɗum wi amen ceerno de arani ceerno Amadou e ceerno ka ari minen kala mo ceerno itti on woni ceerno on saaha min ɗoyiɗon oto min jaahi min payi maymanatu ko 64 ceerno Alkasum gollodiri toon dendal he woni ɗon balɗe ɗiɗi waynoti woɓɓe sappo e ɗiɗi jahade mum ha tawoy ceerno Dakaru ɗum ceerno Aliou Adame ko ɓen tawano tawi kanko woni hen almudo ceerno itti dental ngal watte e junggo makko on saaha ɓe garti ni woni nadgol toon dental ngal on saaha min woni 64 66 ala 65 66 ceerno fuɗɗi toon yaha kanko jaati 66 yeehi Kajoor 66 yeehi toon 67 yeehi toon 69 72 Maymanatu Sinthiou ɗum woni wayre toon ɗum woni lawol makko sakkito toon ko noon tigui jarama no fewi Baba Boubacar Sow Baba Boubacar gaynako kanko tigui wonno addude seedantagal makko ono jinnaɗo men ceerno Amadou Diallo Maymanatu ganduɗa ko duttiɗo e joomum kanko woni addude seedantagal makko gurdam mabɓe yidde on e ceerno yidde on e dental ngal kono Baba Boubacar emin nana wonde ɓuuren hewde wiyeteɓe fulɓe jeeri ɓe peeri ngaari kono ɓuuren hewde ko sababude makko holno wondiri sababu ɗo beele ko tinnel joomum walla ko haalnal joomum walla ko yamlode joomum yefata sababu o kam ko sababu kanko woni nahanni toon dental ngal ɓe jii ceerno jii ɗum ɓe jiɗi ɗum ceerno kadi haale maɓɓe gueɗe moƴƴe sabu 66 mo ceerno adi yaade toon o Dakar sa kiɗo ceerno yahi Dakar yawti toon jofti ɗo arti tenen kunditoye hoɗo almuɗo galle yo jaah Dakar kunditoye hoɗo min jahi toon kunditoyde hoɗo ceerno jofti fini dari tawi amen Dakar min Oumar Hawa Allah yorno yaafo ceerno dari tan min gari min calmini ɗum oto uddita yalti wi amen koriji moon no calmin on min jii folɓe moƴƴuɓe folɓe haarani sireɓe folɓe moƴƴuɓe haali tan sima maɓɓe min dirti ha ko ɗon haaɗi woni kam wi kam kala mo ganduɗa kam wi ene jeeya ha hikma haala makko o wi dendagal dente ɗe kala hen mbo arno gollodirta ɗum ko laabi ɗiɗi walla laabi tati si ari hocciten ɗumen haɓe koccita si arti gollodira maɓɓe l'islam si arti gollodira maɓɓe sunna o si arti gollodira maɓɓe tijane wi ha heddi dental Kajoor ɓen ko lawol gotol are e maɓɓe gollodiri fof hoccitine ɓe kocciti gollodiri e maɓɓe l'islam o gollodiri e maɓɓe sunna o golle maɓɓe tijaniya ɗum kadi woni ko hunde welde amen ɗum ko haala ceerno radiyallahu taala anhu ɗum noon kesa hanti ɓe jii ceerno jii dental ngal ɓe mbelano kesa woni fergoji ɗi hanti uddi
fadde ko fiiri Kajoor ko kay ko fiiri Mbiyol Ndar ko woni kori nan ɗo ni woni feere ngo udditi ko nawate ko toon tawi woɓɓe en piri caggal ɗum kadi woɓɓe piri ngari ga kono majjuma siñca ko kono goɗɗo mbayno ɗum ƴeewande ɗo yiɗi feere wiya bisimilla moƴƴi kam si paaɗo mbaɗen kam si wayno ɗum wona walloode ɗum no yaadi wiyata ɗum hay hunde ni woni firgoji ɗi ceerno Aliou Adama en piri ɗo ko 74 nden hanti woni firgoji galle ɗakke tan ɗon fuɗɗi heddi ko almuɓe tan ɓe cuware so jaaha ngara kalde mbaɗa kono ɗon jooɗo mbaɗa dewle ko noon tigui jarama Baba Boubacar Sow ko ɗum ɗo keɓɗen ƴettande en julɓe ƴettande bandiraɓeɓe seedantagal makko e hono jinnaɗo ceerno Amadou Diallo mo ganduɗa ko toon to maymanatu luttiɗo e joomum e ñalawma hanki o wirnama ñalawma hande eɗen gandi sette timmuɗo ceerno immini ɗum e gaddugo e ceerno Djalal gam yaade toon hawridde e ko ganduɗa e wirwirde eɗen gandi kamɓe kadi fulɓe jeeɗiɓe keedani caggal fodde otoji nogas kadi gimmima ɗo e nder leegal ngal jeehi toon hawritoyde e wirwirde nde donc holliti guille mabɓe ceerno Amadou guille mabɓe maymanatu guille mabɓe e dental ngal minen bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama